E Alhaji Sellu, hiɗon anndi ko feƴƴi kon hakkunde Alassane Ouattara e Alpha Condé. Scénario Mandeng. Min no maapinimmi, no caakinimmi, no hawnimmi ko mi woni yi'ude kon. On waawataa jooɗaade ka Alassane Ouattara, wowlon ɗi faala ɗon Mamadi Doumbouya, ɗum marsa. O yahude jooɗoɗon Guinée Bissau, ka yawiti ɗon ɗon, ka tanƴini ɗon paix alaa e sécurité alaa awa. Min ɗon no ɓurannoomi ka yahuɗon ɗon Côte d'Ivoire. Bissau no ɓuranimmi Côte d'Ivoire, sabu Oumar Sissoko Embaló. No anndaa Bissau kadi ko honno ɓe wiiri. Wota on wi'u onon, on ɗaɓɓi wo ka ɓuttu woni. On woni wo ka daɗoton. On woni wo ka jooɗotoɗo wonon tranquille, hara on dérangeaka hannde ka fewndi ɗon ɗon ka yimɓe mon ɓen fewndi ɗo. Wota on jaɓu ɗum. Ɗaɓɓitee ka nambara woni jooni, ɗaɓɓitee ka masiibo woni, ɗaɓɓitee gidoowo on. Oumar Sissoko Embaló hannde so wondi jooni, si hara on yahu hoɗiduɗon e makko, o ƴewtoto on, o yewtay, on koosay, vraiment o accitay sécurité moggo mon, tant que kanko woni fewjude. Kala ko waɗi on ɗo, yo waɗu on. So yahay, yahay e ɗon jooɗoɗon, yo Allah okkor mo laamu ngun, o hetta deuxième place on. Heɓen ka asiri ɗen seeɗa ka foofen. Si tawi o ɗo iwi gaño kadi arti Bissau ɗo haray moƴƴanaali. E yii Senegaali ko memmini ko ngere kaydiiji e VIPji ko ɓe woni memminde. Ko scénario gooto panafricaniste fenaande, Union Mandeng. L'empire on ɓe woni artirde. On faami? Alhaji Sellu Dalen Jallo, ka jooɗi ɗon ɗo kadi wi'uɗo wonde manna. Yeeti ɗo yimɓe ɓen documentji mon ɗin, ça a été comme ça. Moi, je condamne. Piiji goo no ton, wota on yewtu fii ɗin. Ka jooɗi ɗon ɗo wi'uɗon kadi wonde manna Mamadi Doumbouya faalaaka on, faalaaka parti mon on. Il ne veut pas votre président, il ne veut pas votre parti. E ko ɗum ɗaɓɓuɗen fewndo ɗo. Anndugol si Mamadi Doumbouya no yiɗi on, e si mo yiɗi parti mon, e si mo yiɗi communauté mon. Communauté mon mo yiɗi on ko ɓe o foccirta ɓen heddi ɓen. Kala mo o naɓi ton ko yo waɗu golle ko o wi'i kon, sa waɗata garde à vue, ma meƴƴoɗa ka kaso. Ko ɗum naɓi ɗo ɗen certains ministre ɓe garde à vue, ministre ɓe makko. Ousmane Gawal, dossier ji makko ɗin no monta wallina ka CRIEF, so o waɗali golle makko ɗen, o noototo. Ko ɓe jonni mo kon fof, o tuutay ɗi ma ɓe udda mo. Ɗum no yaawi sut. Ko ɗum waɗo ton, il n'a pas de choix, sina hara o dogo yalta, o faalaaka de dogude yalta. Hannde o yaha hombo wernoya mo. Hannde Ousmane Gawal, so yalti hannde leydi ndin, ko honto o mari ka o werne? Ɓe alaa janngude e feƴƴuɓe. Muttar utilisa haa wonti linsere o hayka. Honto résultat o woni? Bantama Sow alaano ko alaa wowlude hanki. Ɓe utilisi mo haa ɓe watti mo linsere o wedda. Honto o woni? Ko honto o mari ka o ƴetta konngol? Ko hombo o mari mo o ɓadondira hannde e Mimiye? Ɓee ɗo kadi ko ɗon ɓe suti. Ɓee ɗo en habbaaki nafa ɓee ɗo. O génération ɗo, c'est fini. Jooni, sa yeltitorii nano e ñaamo, annde heddaaki goɗɗo goo jooni, si wonaa onon. Mais onon kadi, Alhaji Sellu no woodi ko manque buy. Ça fait on alaa gollande ko wonɗon miijaade kon. Hiɗon évitude ka rewon. Hannde wota on hulu laahe, wota on hulu laahara, wota on hulu kaso, wota on hulu laamu bonngu. Feƴƴanii on ɗon jooni. He, si ɗa raɗeede ɓaawo, a suɓataa ka tippa yeeso. Mi sikki ko sa feƴƴoyi, ɗaɓɓitaa kon to barmunoɗaa, ñawndoɗaa. Si accident a fokkitii accident, waɗugol accident, oto fokkitii waɗde accident, a wi'ay ko ɗo tappotoɗaa, wonaa ɗo. Ko gaño ñoylata. Si ko hulɓini iwtiri ɓaawo ma, a nangay leggal barkelen ƴawa. Ko sa hewtoyɗaa dow wo, si barmeeje ɗin non fuɗɗa muusude. Kono onon, est-ce que on jaɓi yi'ude ɗum? Oto on, o fokkitii balansude. On tigi suɓataa ka tappo, ko si o hisii ɗon, o ñawndoyo non on say. Goɗɗo waawataa hisude e nder accident. Alhaji Sellu Dale Jallo, ko non mi yewti nde yewtere, mi anndaa son nanay, son faamay. Goɗɗo hisataa e nder accident. Fédération ji Afrique, fédération ji Amérique, fédération ji Europe, partout ka won ɗon. Kala neɗɗo fewndo ɗo wi'uɗo o wonanaa résistance, annde on alda. Ko ɗum fewndi teddungal e mon. Kala neɗɗo fewndo ɗo wi'uɗo o système ɗo wonaa darteteeɗo, Annde ko e nder système on o jeyaa, hay si ɗo wondi. Woɗɗee mo, goɗɗita o yewtu yeeso makko. Parce que ko ɗum fewndi. Alaji Sellu Dalen Jallo wallinee fii programme ko yowondiri fii resansagol. Na ɗum fewndi. Wallinee ko yowondiri e fii wullitagol, ɓe jalay o, wonaa ɗum fewndi. Si ko ɓee ɗoo organiser élection, wutte hondu. Awa responsable ɓe partout e nder communauté men on. Si en jooɗike ɗo, en foccike, en ndaarindiri, en wi'i ɗum ndaaraa en. Kala ndaari no daɗira e moggo ɓee ɗoo a daɗataa. Wallahi, si ɓe fettini nde bombure maɓɓe ndo'o, nde lancay buy, nde saakay buy. Si en jooɗike ɗo haa o constitution o validama, oui ou non, référendum o waɗi, oui gañike, ɓayle ko ɗum gañoyto si ɓe engagike. Si ɓee ɗoo jooɗike, mi torike ma jeeji ma, na do Sénégal kadi yahata daɗa. Si tawi Umar Sissoco Embaló kadi iwi Bissau ɗo haɓɓe hoore, menen meɗen anndi ko woni kon ton. Ko hay yimɓe makko citoyen ɓe ɓen, yimɓe leydi ndin, sabu ko o weldidi kon e fulɓe Fuuta ɓen, fulɓe ɓen Bissau ɗo faalaka mo. Nanta ko ɓe wiya ton mandadi fula kabali. No woodi ton woɓɓe jogiiɓe ko wiyetee kon tostik mandinkooji ɗin. Ɓe wiyay ɓe ko dooti keeri, kaalisi alaa. Ɓen ɓe suti ɗon, ɓe faalaaka ko faala Umar Sissoco Embaló, ɓe faalaaka ko faala pullo. Manden kala ka woni e hoore leydi ndin, o faalaaka ko faala pullo. On tostik, c'est la même chose Sénégal. Menen mi wowno ɗum, ɓe no Sénégal feƴƴi ɗon, Afrique no feƴƴa problème. Hannde ka weetani ɗo pulaaku wonaa Mali yahata daɗa. Hiɗa habbi ñande o problème. Wonaa Burkina Faso. Wonaa Niger hannde. Fulɓe ɓen foppu no joga nokku ngootu. Ɗon kadi Mauritanie, si wonaa Allah faabi, ko ɗum suti. Kala hannde no daraade, wakkilo, darto, haɓa ka mum. Enen hiɗe wi o debbo wujoto nebban, gorko wujo nebban. Leader ɓe ɓe marɗen ɓen, ko leader de mamaya, leader de pagaille, leader de dénonciation, leader, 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 leader. Leader d'argent. Ko honno marsirta? Hi? Awa, billahi, wallahi, tallahi, buy wi'ay lanta mi wondir, mais mi huɗoto fii yo hoole. Min Umar Bari, miɗo jaɓi ma dama ko ni wonɗe yarde ko ka gonɗi lutteten. Alhaji Sellu no mesiraneede ka rewa. A wolay tun ko en leader politique. E o duwaka wolde ko ni o, duwaka wadde ko ni o. Si hewti nokku goo, a wowlay ko woni wo, a waɗay ko woni wo, yejjitaaɓe e yimɓe wonɓe kaareesude mo sera. Kaareesa Alhaji Sellu fii yo tawte jondeeji, yo yiidu e porto, yo yahu ɗo, o yahu ɗo, o yaha ɗo, o waɗa vidéoji, ɓe ɗaynay mo ni. Si ko goonga ɓe yiɗi mo, ɓe walli mo, yo laamo Lagine. Si mo faalaa taw hiwrondir e porto haa yawmal qiyama, menen yo laami ndi leydi, ko ɗum men faalaa. No woodi ka rewete laamu heɓogo, Alhaji Sellu, hiɗon anndi, miɗo anndi, buy no anndi. No woodi on yeeyay feccere Lagine nden, ko huluɗon kon, on ñaamay jawle maɓɓe ɗen, ko hulɗon kon, on yahay négocie on, hiɗon duwa yiireede gauche, accitee droite jooni, yaare kadi gauche. Danger on ko to woni. So wii non on ɓadotaako danger. Ka fewndii ɗo o e hille hiɗon e nder danger on. Haray min mi yi'aali on. On faami? Min yahuno min yiidi e cadre jo go'o. O yeetii min goonga ko hannde ɗum woni yaltitude. Si mi wowlii ɗo buy annday. O inni hannde kanko so o heɓii yimɓe ɓe Sellu heɓi ɓen. O heɓii sabu ngu Sellu Dalen heɓi ngun. O heɓii finansooɓe ko Sellu Dalen heɓi kon. Wo o yawta e fuure ɓeyngu makko on, o laamoo leydi Lagine ndin. Cadre jo pullo en. O yawta e fuure ɓeyngu makko on, o laamoo Lagine. Hay ɓen yi'ii faiblesse men on. Opposant jo Kuruma on kadi wowluno la même chose. Souleymane Konde wowli Amérique ɗo la même chose. Goɗɗo yo o yawma meta o yawitoma. Sukaaɓe wowlani on vraiment ta o tigi accu haa o maɓe, o nange, o ɓitte ma o soke e suudu, o wi'a non o dartoto. Ka wonɗa ka yaasi ɗon, ka wonɗa firi ɗon, ka jama o woni ɓaawo ma ɗon, ko ɗon immotoɗa, daroɗa, holla ko an woni hombo. Ta accu haa wona trop tard, ɗum koye komoyaagal non. Haa jooni laawaaki. No heddi go kunni. So on jooɗike ɗon wedditike haa kun ɗon sefini, on yi'ay. Ɓay si o wata tawtude ngu laamu Alhaji Sellu. Si on tawti ngu, on heɓata ɓuttu. Si on jooɗike kadi on deƴƴiri ni, o yii yimɓe mon ɓen ko wona waɗede kon, on heɓata ɓuttu. Haray o weltini ayɓe mon doguɓe on ɓen yalti e nder o parti. Hande ko hersa mon kamɓe faala. Mais wedditare mon nden kadi hino tawa. On Allah yaltini on e ndi leydi Lagine. On yahi Sénégal, o waɗi ɗi duuɓi fof Mamadi Doumbouya en no jooɗi. Si tawi relation mon on ko haaɗi ko e ɗi konnguɗi ɗi men nani ñanden ka 16 ɗo ka section motard organise. No caakini buy e amen. Par ce que menen fof men yawti e sigaɗi ɗo. Men wowlta sigaɗi, men haaja ka sigaɗi. Merci beaucoup.